يا إلهي واجزي عن عبدا أن محمد المغتر في القدم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن عبدا أن محمد المغتر في القدم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. وقد أعد أبو بكر لهجرته راحلتين جزاه الله ذو النعم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. إحداهما قد شرح البدر معدلة تدعى بأدبعها الدسء لها واسمي. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. وقد أناب عليا كي يرد إلى ذوي الأمانة إياها بلا يتم. وصلي عن يا إلهي واجزي عن أبدا أن محمدا المختار في القدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. كم بشرنا بجنجنين إن وندم نلاد على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. الله يمري جبريل يعريتون نلاد. نعم. وندم ألا نونني بكم بنلاد. فرغل بمكة. نعم. شينو مدينة. نعم. كم بجلب بوندي بنفوك. تيجي. فيد النون. مثلا كم بنلاد تبي آدم مكبة. نعم. سينا ديك سينا بوكر دونو غليجي مكبة إنو دايو ديرشير. نعم. كو بمبي سوبك لو. ولا كيك. Tige no bari ndin nyande ne laal hum pitike ndem do nyamiroore de andi non ko kambe Sheikh Abu Bakr woni ko yaadata Sheikh ka Sheikh Abu Bakr mo adamo wo adamo be wowa senade do tige woni nange e hore ndin wo ci be sento ko Sheikh Abu Bakr ko bimbi law wala kiki de dok no ndin nyande non be ari e ka Sheikh Abu Bakr ay ko nange e hore na ngelike naam ha masalan bari Sheikh Abu Bakr landi ken laado Allah Muhammadin sallallahu sallallahu alaihi wasallam enen laado ko enen wondata yaadugol madina gol laado maaki naam ko enen wondata ken ko Sheikh Abu Bakr be welti be wulli wullango sattugo ha yumma Aisha jani mi kambe de be anda e deke neddo hino wulla sabu weltare tan ko be andi neddo ko sebi ko satti wulla wala sebi ko sunini mo wulla kono neddo welto ha wulla tay kambe be anda dum wiiden kono en wada ko sendi gondidi gondi suno e sattene haray eno serti en wuli eno bunni eno wuli gondi suno e sattene eno wuli yon jaw tigi eno wuli naam onnani naam gondi suno e sattene eno wuli tigi gondi masalan weltare ene wende naam ino bubi jop non fam tigi hmm naam
yo ngeliki nam tambe cerno non masala hande kay ngien halande do hande kay be jangine hollo ne laado Allah sheena Abubakar yarno eden andi kay baari bi yehi nden wona autoji woni wona motoji wona avion hollo be yarno tege hum ko be cerno be jangine tan tambe cerno be maaki wa qad a'adda Abubakar li hijratihi rahilatayn jazahu Allahu dhinni'ami نعم إهداهما قد صراح البدر معدلة نعم تدعى بعدباء حدس عمرها وسمي تيجي وقد أناب عليا كي يرد إلى نعم ذوي الأمانات إياها بلا يتمي نعم فامي بن نعم كما كانوا بماكي وقد أعد جندي هبلي نعم أبو بكر أورو غورك نعم لهجرته في فرق مكة كانكو أين لاد نعم راهلتين كيرندير ديدي نعم كيرندير ديدي يارو ديدي نعم woni gelodi didi sege Sayyidna Abubakar nah. tay hibe neude ka mabbe don gelodi didi huh? la baadi nah. masalan ko dinobe hebilno huh? fi ko kambe ne laado Allah nah. be fayazira sege ko adba huh? e jadba nah. ngeliki nah. wiyam adba huh? be jangine e yeso huh? kambe wiyete kadi hasba nah. wono masalan ko jadba huh? e adba sege ngeliki nah. ido gelodi didi huh? Sayyidna Abubakar tay no needi do nah. galle mabbe do nah. be humidi do huh? ko be nyammintadi kon fo ko be addandi di nyaama do be faggadi do fi yodi jandu huh? yodi tiru nah. yodi keldu nah. ko dinobe hebili fi kambe ne laado Allah ko be ferira ko ngelike tege kambe cerno be maaki naam jazahu Allahu dhinni'ami yo Allah jomira wa neema e newende o yo bu Sayyidna Abubakar adna ila akhar Allahumma nani naam do mo anduda gidini laado ha khaya gidani ne laado ha khaya etti ko mari ko fop wadani Allah ene laado Allah tege ngelike naam e ngandi lantanalul birra hatta tunfi'u ma tuhibbunaka tege ko Allah wi dum de on hebata moddere aljanna ko ko nantum fi mudum ko ko jangodon fi mudum ha onon kadi sakko don yiddon konde bunge bummunge den andi wobbe en wi'a wobbe wi no gila ko boy onon on nyamminay be wiibe ko Allah nyamminta dum hmm on nyamminay wiibe ko Allah nyamminta dum tartude be horema naam on geliki naam e kala be ko ni wiira no sahaba tege e on nyamminay wiibe ko Allah nyamminta dum naam hmm wandi dum boy ko fuda wiere ka wallahi wobbe wi no dum ko wobbe wi ano dum e ndeke a andi wota tawe e wi obe dum be kono si a wiama dum wota suno ngelike tege asunode naam naam eden andi wobbe jaba ya jonkudo maslan ala joyti do jikino ma ala jootu ala wirdo ko nyaamata ko honto yiwata walla ala joyti qur'ana ma ala jangato ko nyaamata ko honto yiwata naam tinnido e fofu do e fofu ko be nyaamata ko ko min indillahi tabaarak wa ta'ala naam bi hukmihi wa mashi'atihi naam ngelike naam dum kambe cerno be maaki o do Sayyidna Abubakar jazahu Allahu dhinni'ami eden andi kanko de tino ko mari ko fow o ki Allah ene laado Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ha be landi mo ko dum he dani be ngura makko ne o wi ko Allah ene laado na ye cerno ngeetu de Allah de ka wallahi na ngeetu de Allah Sayyidna Umar wi an on gila do mi suusani ma hande kadi Sayyidna Umar ko non de wi no wa qad a'adda gondi hebli Abubakar o do hijratihi fi hijrgu makko kanko ene laado rahilatayn kirdirdi didi cerno be maaki jazahu Allah ya Allah yobmo moddere zun ni'am Allah manda ko jomirawo neemaaji ihdahuma goto e din don non ad saraha sodi dum albadru lewru dum dum ko ne laado Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma adira tan e hore nundal andi kangi didi fow masalan ko dinar temedde jeedade hawrayno jonno ne laado wi kono mi soodaay ri on hirdir bamba jabi go ya okkan kono mi soodaay ba mi yida mofte ande nantano yammi baawo an wonde ko mi ferirno mi makka mi madina ko wonde mi okka tege nda so ngali skin ne laado Allah naam andi ko Allah tigi wa innaka la ala khuluqin azim naam Muhammad kida mari jikku labado kida mari jikku teddudo kida mari jikku beteyaga nda so ngali Allah tagi Allah hawa jikku makko o ka sege nda so ngali naam ban don gelo ba Sayyidna Abubakar ko wadirno ba don ko ha o kama ne laado ne laado be maaki mi jabi ha o kay lamba ko no accimi sooda e ma tege soodi timba ma adila tan e hore nundal yetti dinar temedde nay be soodi tin gelo ba skin Hmm? Naa. Kay ko mbudi Sayyidna Abubakar ibn Tege. Nda so ngel na selli. Kono kambe ne laade maaki. Ndon be soori tayma. Wona ta mofte mabbe nano nyaayde. Ko be ferino be makka be seeni Madina ko. Kambe kay ko be okkadu. Tege. Ma e nyango yeso. Hay gergal tamaro ngal be hodo tay mum Madinatul Munawwara nga. Ko yatima be dido jeyno nga. Ngay kay ne laade Allah ko be soori dungal. Be so tayngal e jawdi Sayyidna Abubakar. Be nanaabe okengal de. Tege. Nda so ngel. Naa.
dum non foko jikku jidata ya galno tege to do a bangelo ba eno no dire si alandama wi a bi adda ko ni woni no ba wiete ngelo ma manela da ferno i makka yi madina ba ko adda am ba wiete hadis kambe jono imaki ya yewdu amra ha fiya ke baado wasimi madina dum ha modja sendindiraama e ko wana kamba ngelike baado ba faati ba feddini ko baawne laado la faati ke woni sheda wiama ko baqi woni ko ba fiddi ngelike na'am ihdahuma goto din non kirdirdi dad saraha so tirungal badru ndudo lew dum ko lelaado alla maadila tan e hore nun dal maadila non ko temedde nay woni ko kontata ko ta on tun kontete ta to beden tan maadila tan dinar temedde nay nani tege maadila tan e hore nun dal kono non ko dinar temedde nay woni ko lelaado alla so ti ngedo ko bangi sharqiya ko wonde garbiya o do ta ko be gondata ko jobi ko sharqiya ta o do ko temedde nay nay tege ngelike dinar temedde enay woni kambe ne laado ko be shotuno ngelomba e jungo sey naaw bakkar si alanda mo holno mangelooba wiete banelaado ferino i makka seni madina tudu a wiya hiba noddire di adba ande do hinde hadisi yewtu amra ha fiya ke baado wasimi mandinaado ngelike jon non tay e wi feeno mana helaado alla ferata yo makka be seno madina tay ko heddino e julbe be makka wo suna har al mustad'ifuna har ko sokanobe be har ko habbanobe ko heddino to wotawno e hore jammu banelaado alla e sey naaw bakkar sayna aliya ko be dotato tahdi be fop be ferina be heema ko mana be ko be heema di na ngelike na wa qada ana ba gondi lontike aliya sayna ali kay yarudda fiha urutta ila zawil amanati jomirabe holareji iyaha bade holareji din bila yatami ko alda e lugo na ngelike bila yatami ko alda e rabbi din nago masalan ne laado allah kambe kay baybe fokiti kambe sayna abubakir joni non tawi kambe ne laado allah ko be hal finako be ko be halfini ko tay dum do fofino makka do joni non tay ko mabbe de tagoddo be acca don si ari don ko janta dum don malan ko joni ta dum don tay ko mabbe acca don sheyna ali sheyna ali woni ko nelaado allah accuno makka wi ali mi accima do wonde ma kalantima mo mi halfinno hande kadi kala halfinno do la si ari ko anjonde tam kala mo mi halfinno e gonnitiya tigi nda so ngeli sheyna ali lontino nelaado makka do fi jonnutu gol ko nelaado halfinano ko fu amanaaji di nelaado halfinano din fu halfinobe be lubunobe be on no be halfinno be lubino ko mudum ko sheyna ali won ko regilta ko alhaaliji di nelaado do no kippude hande ke makka don ni sheyna ali ya lonti don nelaado alla nelaado lontini be do fi yobe kippudi alhaali nda so men da be min di halaka tege dum tambe charno be maaki wa qad anaba gondi lontike ali ya sheyna ali sayrudda fi yurut ila zawil amanati faade jomiraabe holareji di iya ha faade e holareji di ila yatami ko alda rabbi din na zawil amanati iya ha ko amanatu gidi woni ko ci ha modo ko damir ko damir amanatu gidi nda son faami na faami dum ma eh على الفراس يبيت الهبر مستسها ببرده يحسبون الليش في العجم جاروا وقد بان حقا غلف ظنهم يماثل الكثاء في الحزن والندم نعم. على الفراس كمبرت تيري نلاد الله محمد صلى الله عليه وسلم نعم. يبيت كلهم وكوالتنا الهبر أعضو غنل دون شيدنا عليك نلاد بماكي كم دون شيدو غنل وشيدنا علي وني دمانغل انجليك تيجي يو نلاد أنه وكم بشيدنا عليك دي بتابع نوني برنا مقبن len do ni hmm na len hinu ka berde an do guluuji guluuji dame gandal na on honto rondo to be woni hmm na fi qalbi hunak alf uluf min al ulum ayna al hammalun na nda so ngeli tege hmm na guluuji guluuji gandino ka berde mabbe do honto rondo to be woni masalan honto jangobe non ko gonga nan kambe duwa tappo de berde mabbe ni wiya ko gonga mi do andi taw ko gonga so ngeli ke alaga tege o do neddo gando na mana ka berto te nelaado alla ya biitu ko do woni ko waltuno na muttasiyan tawahi moji be burdihi suddare nelaado de yahsibuna laysa hefera be hino shikka barodi ni dum ko nelaado alla fil ajami hino kan der dundu bisika nelaano kan der suudu wonto kambe to suka be chapanayo haldano be fi daru nadwadi be arbe betta nelaado no wara nelaado kambe don be jokkondiri masalan be yari be sikude hala nelaado alla hino kan der dundu ngel gala tege ya biitu hino waltono alhibru o do gando alal firashi kamberto teri nelaado alla muhammadin sallallahu alaihi wasallam muttashiyan tawhibe moji burdihi sudare nelaado alla ne yahsibuna laysa kambe heferaabe hibe shikka barodundi fil ajami kino kandir dungu teji ngeli kala naam